Assalamu alaikum yebo yankobe Winndere-tv on calminama onon kala e mbadi kuktidinde caggal calminali non ko yettude Allah e julde annabi sallallahu alaihi wasallam e yettude jinnabe men jurade Cheikh Ahmed Tidiane Sharif radiyallahu ta'ala anhu en jetti Allah kadi dokkude en kattande e bawal eden gandi émission meden Fodde kala dimanche odo saha heedi walanto dum ko musiba debbo mo hore fonde cilbu mi njaabe hande non gartaten ko ganduda hoore ma ko dum woni ko kiwe e leydi ndi eden gandi odo saha joni eden mbawi wiide leydi ndi ene sumni sabu eden gandi leydi ndi ene dilli odo saha joni ko fati e wargoji ko fati e nguykaaji ko fati kadi e cumuji di ganduda hande nani do e der leydi ndi dum no eden jidi artude hen seeda tan enen non paaden ko ganduda hoore ma ko dum woni ko kewitiwa won ko boyani ko woni hôpital Mam Abdoul Aziz Dabakh en ji cumu wonno ngutongo ko boyani ko ha pittali sappoy go keddima hen won wiibe non buri don kono ko dum be banno déclarer ko ben don sukabe e keddi hen ko wona dum ko eden gandi kadi wonko kewno ko boyani ko kawla en ji kadi cugulel mo ganduda be bino ne hawri e lajal be mbadi dum e caisse kono caggal mudum taw cugulel ngel ene wuri finalement kanyum no ruttime e jomum e gale godde de ganduda ko fati e cuudi men ciafride ene wadi cadele bandirabe musibbe teddube eden gandi wonko kewno eden mbawi wiide ko rawane walla mbiyen rawande wonko kewno Linguére eden gandi cuumu wadino don ha pittali e keddi hen dum ne ko sukabe wonno den tan mbadi sikki forno ummanede e ko fati e cuudi ciafridi di ha tinti non e kalfinado heno kono mbadi sikki kadi welsindare ene jeya hen e holno welsindare jeya hen ni so tawi watti tan eden gandi wonko woni don heddoto ko wadi gotel nyalawmo goto walla wodi to wonno wiye ko hoddiro kono so tawi kadi ena wada ha joni dartaaki ko ene jokki tan eden gandi dum kadi ko cadele bandirabe ko addi fof eden mbada massu walla kadi duwono be ganduda ko suka mumen keddi hen ko Allah woni lumtino yo Allah lumtinanbe kono non bandirabe kadi hunde en foti yewtede no fewi en foti e dartede kadi no fewi nde wonno eden gandi cadele kewde ene wadi e cuudi ciafridi ha tinti non e cumuji di te kadi so tawi en tesketima tan ko wayini ko sukabe tan e kewi lorade hen e dido cumuji enen o ko teskiteden e cumu so wadi do e der leydi men ko sukabe tan kewi hen hawlude e pittali mumen holko sabato dum don ko welsindare holko sabato dumen e wasde rende sukabe holko sabato dumen enen kam ko bawden wiide hen tan hay so tawi welsindare nani hen kadi eden gandi kadi wonko ganduda wonko bawlar hen holko bawlar hen ko woni ko fotino hôpital ko fotino pédiatrie eden mbawi wiide ko sukabe gon hen dum en foti renede sécurité mudum ha timno so tawi dum kewino o to bangi en fotno yurnitade kala to hôpital wawi wonde e nder leydi he yurnite kono ko buri hen hewde woppete ko ha bona wada so bona wadi non wiye eden ƴeewa holno fenitirte kadi odo tellinado mbadi sikki on fonno tellinede ko addi dum nde wonno ko kewno to henno ko mawdo leydi ndi wonko haalno yo hunde yurnite yo hunde ƴeewte holto cadel de gondi mbawa safrede kono mbadi sikki dum fof ƴeewaka dum fof lijjitaka ha dum do wadi ko dum non yimbe be ne poti artide na hakkillaji mumen no fewi bandirabe ko kewno kawla ko enji be gandanda hoore ma ko yaabe tan mbadi stage taw ngalana dum pinal ngalana dum gandal ngalana dum haydara holko sabato dum don wonko ganduda certain biya ya ar paweda do hen walla bieda ya ar lumtinda do hen taw an ko ligorda ko haydara anda hen dum kadi ngoppen hen hakkile no fewi ko buri hen hewde ko dum bonnante en ko heewi ko buri hen hewde ko dum addante en cadele sabu enen teskiti on don mo ganduda kanyum winduno wi odo ngel do cukalel ene hawre e fittala mudum eden gandi don wona place makko te enen fof eden gandi to fawa do wona don o fonno wonde walla wona don o fonno lumtinede kono ko buri hen hewde baadi idi ko sehilam tan daro mi ara mi foodamo mi wallamo o jodo to jodi mi do hen taw o to nan to ene wawi ene jogi gandangal ene jogi diplôme mumen ene jogi karalagal gal ene jogi fof kono a tanka tan dañani ballo kanyum addataake don addete tan ko be gandanɗa hoore ma ko andabe so tawi eden bada non bandam en meedata wonde e dow bellam makko cadere tan ko den dum kadi dal sagu yurnite no fewi kadi so dum benni jomum ko baldi didi walla balde tati manam yimbe be kala nduko
haaluji kaale itte ɗon watte bange goɗɗo to ɓuri forde ɗum so tawi yimɓe enen jiya ɗum e kala e saaha hattaɓe wadde ko ɓe mbaɗata ko hattaɓe kadi somi jeehi bange goɗɗo ɓe mbaɗa ko ɓe jiiɗi wadde ko ɗum noon bandam en alay sago wonɓe e hôpital uji ɗi gartira hakkillaji mumen no fewi ay ko kewi tiwa won ko welsidade nani hen so tawi kadi ko fati e installation courant kono kamɓe ne caɗele nani hen holno foti sukaɓe gonata e hôpital poɗɗo ni kamɓe foof ɓe jaaha ɓe goppa hen sukaɓe saabu ɗum ɗo finata tan suma hadde sumde mataw ma wonto iwri sinno tawi neɗɗo ne wonno ɗon walla neɗɗo ne renno ɗon mbaɗa sikki wayata no wayni en mbiyata kamɓe fof maɓe keddo hen ko hoddiro ko gonga kono hoddiro kadi ene jeeya kadi e joomum rentade walla e joomum rende ha hoddiro tawma e hen kono a jawtata ko ɗo henne ka aɗa leli aɗa ɗaani aɗa wiya ko hoddiro ma gummoɗa daroɗa ha hoddiro tawma hen nden hay goto ala ɗon ɓe ganduɗa arɓe fabaɓe ɗe foof mbata ko wonnoɓe bowal tan walla dogɓe hen ɓe foof ko arnoɓe safrade tan kono kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe liggotoɓe kamɓe foof ko ɓe yanoɓe laabi mabɓe te kala e saaha so ɗum waɗi tan ko wayni ko noon tan wayata ɗum noon alay saago yimɓeɓe gartira hakkillaji mumen no fewi ha tenti noon wonɓe e suudu safrude ɗum ko onon goni ko onon gonno ko onon mbi oɗon mbawi ko onon jaaɓi jooɗade ɗon ko alay saago noon so tawi a jaaɓi jooɗade e hunde alay saago kumpitoɗa alay saago jogana ɗum gandal alay saago jogana ɗum muñal alay saago mbaɗa hen ko mbawɗa e ko donkuɗa ha hoddiro ara tawma hen kono so tawi mbaɗa wawi tan ko beelami mbaɗan mi rokkon rendez-vous inchallahu rabbi e jewte men goɗɗe so allahu lamɗo o jaaɓi